Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama on beltanama on mbiya mbar jaam Allah wone mon. Ha joni ko sehel mon guiɗo mon jawno mon User Sif ari kadi yewtide mon seeɗe nde tawno en joɗima ko abbe jonte ɗiɗi taw en jewtanani bandiraɓe. Wona sago noon mataw oɗo saaha eɗen jindi no feewi, eɗen jinno kay dusde bandiraɓe korka he kala altine e kala alhamis taw eɗen jewtana ɗumen, kono noon mataw haajuji ɓeydima hewde seeɗe. Oɗo vidéo ni o foti no waɗede ko ɓooyi, kono mataw ko hande o daña waɗede. Joni noon banda men ɓayde alhaali o yarini en dartinat tan ha lewru korko ndu maaya. So lewru korko ndu maayi on saaha yimɓe puɗɗito, yimɓe ƴeewa jokkande en darol Seydina Bun Ousmane ngol, yimɓe ƴeewa kadi andude beele Sara ma ware walla ala. Nde tawno gila puɗɗiɗen daari ɗi ko ɗum woni ko jiɗɗen andude beele Hammadi ma wor Sara walla ala. Joni noon ko noon mbatten en dartinat ha lewru korko ndu maaya. Sen gartino eɗen jokkira ko heure mo mbaɗanno ɗeno tan 19h so Allah haaji. Kadi en mbatta ɗo wadde 3 épisodes par semaine, mbaɗeten ko altine, alhamis e aset. An kadini so lewru korko ndu maayi ko altine, alhamis e aset yimɓe mbatta wadde 3 épisodes par semaine. Hewɓe mon mbino yen mbattu wadde 3 épisodes par semaine. Joni noon kam so Allah haaji so lewru korko ndu maayi sen garti e daari he ko noon mbatten. En mbattat han kadi yewtande bandiraɓe altine e alhamis e aset, kono noon ko heure mo jaggunoɗen o tan woni 19h. 19h noon ko heure Sénégal kalami, 19h heure Sénégal inchallahu taala. Joni noon banda men en ñaaguima Allah yo jaɓanen korka men, yo yaafo en bakkuruji men, yo ɓeydanen imanagal men ya barke Muhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ha lewru korko ndu maaya tan ma User Sif ar yewtana bandiraɓe so Allah haaji. On mbiyama to gonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone mon. La tabbajere tekere ɓelerde rondake gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort. aduna ko sippiro ha maydi. mamma en liɓaka, bamma en liɓaka, ñalawma hande a wari a darima a liɓaka.